ko hen so jaggi ko fammi fo yo jaggo albarka ko sabi mo jalla min min ko be jamal bismillah bono bandirabe kala gango be bindu bismillah e teddo gal tedde teddo gal suka mo be ambe tedde ko mo yalla Allah albarka mo be bismillah bono albarka kan jawo nyaman woni jotaake bismillah kan jawo alhaji sa ko ramalan sambacho sa joni ma sawdondire amadou hammadi ko ramalan sambacho afondari de nyinde mo pitoro be dare garñu garñu ko se gaydi maaji ni ramalan joni ma hawna ci kan so tay a joni ma joni may kan sa alhaji samba ko ramalan sambacho wonde kan samba hammadi ko ramalan sambacho kan jawo kan no kama mo malal sambacho so limta ma telewan ci kan albarka nyane bugide be aji mo be ade ko ni ma mun gila nyane mo be ciwgella si marodi abeta kan jallo ni wala kayna kan albarka nyala de ba hammadi kenkile be halani be cidu ko kabata ko basal ko be to be haji biraadi hiraade gardo kala wa hirtaade cangal gondo kan jallo albarka nyane bugide jeni alhaji koy galle goto kan jawo jamdi tajori jamde jam nyalla so yama bugile no wayro tinni sugabe rewbe rimbe sugabe fulbe rimbe sugabe wambade kala ne kadi hamadi to jomo wa sawro kan ne kala ko hodano walla ko halano hande sini kan e nyamaale ko tan jomete e tawno nyamano di betaji bismillah ni do video ma wana france sabi kan jawo haydi ke baba do galle baba do gila hakita wa hande arali yeji sefa mo ni ke baba do yidde be gasada de baba do de tawno sabi de mi di ma jaba ju ha do yinma ko de no fatuma sayidi dimo soyidama o waratu ba ko ni ke de tam tere sayidi na karra tawa horo kanoma horo kikide ba ma sidi kan taagiraaɓe goramalal samba joyo aduna ko ñalaade ɓe taw noon seydi kan tokku kala e aduna to ñalaade naati ñamaade yalta yimɓe naata so ñalaade yalti ñamaade naata yimɓe jalta kan jallo aduna ko golle tan seydi jen kan jallo so golle gorko boni darde mum boni jike mum boni kan golle ɗe bonani darde o bonani jike o bonani so gellaji baroni yagataake jiwala gaynani nagi hammadi ni Bismillah.